Merci, Monsieur le Président. Monsieur le Premier ministre, le collectif des organisations de la société civile avait appelé récemment à la pacification du climat politique. D'autres accusent votre gouvernement d'avoir inventé des délits d'opposition. Que répondez-vous ? Monsieur le Premier ministre, gannaaw ba ma la nuyoo nuyoo yu gën a tedd, ma ñaan la nga fàttalil ma président de la République bus bu ko élève lycée bu Daara Jolof doon sollicité, c'est une nécessité. Monsieur le Premier ministre, mi salminiima, mi salminiima, mi yettiima, mi yettiima e ballal ma faade Convergence des éleveurs pour l'émergence e gardagol ɓinngel ma honorable député Aliou Dembourou Ndiamal. Mi yetti président de la République e ballal mum faade Banque Aynaaɓe Sénégal. Monsieur le Premier ministre, aan de heyni ce gouvernement sobre et vertueux. Mi haalan ma noon ko wone programme e télé mba njiɗmi ndennduɗen ko welani min. Ñalawma o waɗi ko 1440 minutes. Yontere nde waɗi ko 10080 minutes. Hitaande nde waɗi ko 525600 minutes. A yiyata nanata heen koɗoowo saygalaare. A yiyata nanata heen ñaaño bojal aynaaɓe. A yiyata nanata heen kaaloowo histoire Samba Gila Jeegi walla waaɓe no mum. Ede kala ko yiyetaake, nanetaake, ronetaake. Wattindat majja maaya natta, welaani min, saba saynat min. Monsieur le Premier ministre, aan de heyni ce gouvernement sobre et vertueux. Miɗo yinnoo ngonca ko woñi, haa ɗe ɗemɗe baɗaaɗe codifié. Ɗum waɗa e journal men, ɗum waɗa e constitution men, titre premier, article premier, deuxième alinéa, haa ɓe mbatta waɗde leurs journaux les samedis et les dimanches. Waɗde tous les jours tawa ko subaka e kikiiɗe. Informer, c'est éduquer. Informer, c'est conscientiser. Informer, c'est inculquer. Waɗde être informé, c'est comprendre le monde. Monsieur le Premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne, tawde gouvernement ma ko balloowo, mballe ɗe ɗemɗe ɗe ɗaɗe caayi. Min honorable député Adama Sow de mi ummiima, ede ballal gouvernement ma mi tombiima. Min député Adama Sow de, min député Diaro Keddam de mi ummiima, ede ballal giɗam président Macky Sall mi tijjiima. Yo Allah suddu en leppi leydi teddungal ñande dimanche tawa en caayaani. Je vous remercie. Je vous remercie, chers collègues.